Allahu akbar, Allahu akbar. Awa hewti ko Allah subhanahu wa ta'ala ko lanna fi lagine. Yo Allah dandu yen, yo Allah dandu leydi mendi. Mon général Mamadi Doumbouya heditedo. Allahu général Mamadi Doumbouya, Allahu général Mamadi Doumbouya. Oui à la nouvelle constitution. Allahu général Mamadi Doumbouya. Oui à la nouvelle constitution. Allahu général Mamadi Doumbouya. Oui à la nouvelle constitution. Assalamu alaikum général Mamadi Doumbouya. Assalamu alaikum général Mamadi Doumbouya. On heditike, on nani mo julude e inde général Mamadi Doumbouya melanza inde Allah nen kadi nder ton. Allahu akbar. Mon général Mamadi Doumbouya ɗum ɗo falama dépassude dey, ɗum ɗo dépassi dey, ɗum ɗo no hulɓini dey. Marɓe ɓen hakkille fama e lan mi waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala on seedi sabu aden goto no wawi wadde Allahu subhanahu wa ta'ala on halka lendi fop. Sabu aden goto no wawi wadde Allahu subhanahu wa ta'ala on adda heege e lendi fop. Sabu aden goto général Mamadi Doumbouya no wawi wadde Allahu subhanahu wa ta'ala on addana lendi fop heege, addana lendi fop soñja, addana lendi fop tampere. Ndare masiboji ɗi heɓuɗen ɗin hikka ko ndungu ɗo, ko yimɓe jelo ndiyan ɗan naɓi hikka, ko yimɓe jelo ndiyan ɗan wari hikka. En landitotako, en duwaka miijitagol. Aɗa wawi supportude général Mamadi Doumbouya ko suwama mais juulirgol e inde makko nde. Allahu akbar. Salmingol e inde makko nde. Allahu akbar. Général Mamadi Doumbouya yeteɓe yoɓe watta yila to ɓe wonu sabu Allahu subhanahu wa ta'ala o monano lagine, to ɓe wonu sabu Allahu subhanahu wa ta'ala o addana men sonja ko leydi men, ɓeyditana men e hoore ko men sonji kon kadi. Sabu resu ko sonja eɗen mari, alors que eɗen mari piiji ɗin fop hande lagine ko wawata développinde leydi, ko wawata naɓirde leydi yeeso. Mais ko fiyo nun ha joni leydi men ɗi yahali taw yeeso, ko fiyo nun ha joni hiɗen e retard, hiɗen duwa landitagol, hiɗen duwa daritagol. Sabu ɗi piiji ɗo fop no tawa. Général Mamadi Doumbouya ɗum ɗo feƴƴiti dey, ɗum ɗo no hulɓini dey e nele Allahu subhanahu wa ta'ala o hinƴata sakko fere o ɗano. Wallahi fus feƴƴatamo mo reni fop. Yo Allah yaafo en, watta en e yaafaɓe, danda leydi men ndi. En fop meɗeɗen andi himɓe luutuɓen ko honno Allah halkiri ɓe, ko fiyo num Allah halkiri ɓe. Sabu yimɓe ɗiɗo, sabu aden goto, sabu groupe aji no wawi wonde sabu Allahu subhanahu wa ta'ala on halka leydi fop, bonna fi leydi fop. Ɗum ɗo fop ko fi yiɗugol général Mamadi Doumbouya, ka ko fi wiigol oui à la nouvelle constitution. Ɗum ɗo fop ko fi mbuuɗi, parce que ɗum ɗo na wiigol oui à la nouvelle constitution ni, na wiigol no yiɗi général Mamadi Doumbouya ni, na wiigol no yiɗi lagine ni. Ɗum ɗo na yiɗugol lagine ni, ɗum ɗo ko waɗugol lagine ni e danger, ɗum ɗo ko ukkugol lagine ni e probléme ji. Mais non ko gonɗinɓe ɓen Allah no woodi, Allah ko goto mo wawi wadde piiji ɗin fof, kala ko faala mo wawi wadde, ala landitotoɗomo, o mara nene o mara baba. Ko ɓen ɗon andi danger fi ɗum ɗo, ko ɓen ɗon andi ɗum ɗo ko ha honto hulɓini, ko ɓen ɗon andi ɗum ɗo ko wona ko fijirteni. Yo Allah dandu lagine, yo Allah reenu lagine, yo Allah yaafo en. C'est paradis de la vérité et wassalam.